saha wode biɗo onon Alaji Muusa nana bonna gandal amen Alaji Muusa nana bonnana min inana bonnana hoore mum komin ponno wurde min dañi hen ñaama hen ko o watti haalde yimɓe ne mbawi huutowa tan jeeɓa huutowa tawa noddani mum kewon ko bonnanta men ko jabotoɗa ɓe en jabotomi min de ƴewmi ɗum tan koye tubakoɓe fewnuɓe ɗeɗo karal fewndi whatsapp fewndi téléphone ha mbawɗen noddugoreji men eɗen kuuto sa yi hande eɗen kaala gande men goto fof ne heɗo fewnuɓe mataw kamɓe ɓe mbaɗirani ɗum gam pour woto goɗɗo heeƴi hen wadde enen eɗen poti ƴewde ko jeyɗen ko tawɗen ko wooda hen ko laaɓuruɗen wona foof wawi haalede kono ko wiyete safara ɓeydam no muusa yettiram no muusa ɗum ko ɗum ebo wallu ɓanɗen mbiya sa waɗini waɗini ko ni saabu so wona ɗum enen jeeyi ha paari eɗen pulti kadi e jol fof yo mbimi fayat ɗo e jeere wona e sodde ɗaƴi wona e sodde anda ɗaɗo jolfo yeeyma an aɗa woni ladde kañum anda lekki jibinki ɗaɗol ngol kadi yeeyma ɗaɗol mum an anda ko ngol woni sewaɓe non jogui ladde nan jogui fof joni wadde enen jeeɓe ɓe jibinaɓe hen tawaɓe hol haaji men laaɓande koye men ɗi goto fof bamma no wawno tane no wawno yaate no wawno won an e wawa e anda gande kadi dande hen nde baraji tan min mi wima ɗum ɗo ko gueɗala hen jibinani hen innani hen mbaɗani foof ko hen kadi arsugal woni